Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من بعث رحمة للعالمين، نبينا محمد بن عبد الله وعلى أهله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Musidɓe julɓe tedduɓe wonɓe heɗitaade en ko Laawol Kisal, e ɓaawo yettude Allah subhanahu wa ta'ala, o ngallaajo waɗɗo ko haana yettireede, yettuɗo hoore muuɗum, foduɗo si en yetti o ɓeyda e neemaaji makko ɗin e dow meɗen, si en dulli e ronki yettude hara e lette makko ɗen no satti. Kanko Allah subhanahu wa ta'ala o wi'i, si en fuɗɗike en konti neemaaji ko waɗani en kon, en waawataa ɗi huuɓintinde. O wi'i, "Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha." Ɓaawo ɗum, du'anɗen Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, on Nelaaɗo haanaaɗo attaneede, du'aneede kala ko Allah tagi kon. Nelaaɗo neliraaɗo sabu yurmeende wonande nde tagoore, ɓe yottini ko ɓe nelaa kon fow, hay huunde alaa ko Nelaaɗo on acci si wonaa ɓe yottini e hoore ɓernde laaɓal reedu. Ɓaawo ɗum, men salmini on salminaango Islaam, salminaango addayngol giggol e wowondiral hakkundeeji julɓe ɓen si ɓe waɗii ngol, wano Nelaaɗo yewtirnoo non sahaabaaɓe makko ɓen, ko ngol woni ko salmintee haa ko aljannaaji. Yo Allah waɗu en fow yimɓe aljanna. Haray no anndirɗon non, neene gootooɓe tedduɓe, e no anndirɗon non e jumaaje ɗen fow, haray ɗe wondi e karamokooɓe meɗen tedduɓe ko radio meɗen Laawol Kisal. Haray hannde kadi e o kiikiiɗe ɗo ɗen, inchallah, haray ɗe wondi e karamokooɓe meɗen tedduɓe. Ɗum woni Docteur Tahir, e ɓen fow annduɗen toloran ɓen fewndo hella Dakar. Ɓe tawata haray ɗen yiide golleeji maɓɓe ɗin, e ɗen nande kadi hiɗen yiide batteeji maɓɓe ɗin. Ɗen tori Allah yo junnu balɗe maɓɓe ɗen, o reenida ɓe karamokooɓe heddi ɓen fow, waɗa hara golleeji ko wona golleede ko fow ko fii makko wona gollireede. O yoɓa ɓe haa o arsika ɓe ɓiɓɓe moƴƴuɓe, feewuɓe, darantooɓe ka diina, ɓuri kamɓe ko ɓe wakkilii kon, inchallah. Haray hannde kadi ko question réponse, ɗum woni lande e jaabe fii l'islam. Haray en alaa jogitaade docteur ɗo ko juuti, e haray ɗe wattude micro on e sooke maɓɓe. Hiɗen anndintina ko woni ko technique ɗo, ko yumma meɗen Hajja Fatmata Ñippi, wondude min Abdullahi Diallo, wondude Mouhammad Aliou Bari, Alpha Omar Diallo. Haray inchallah, haray miɗo wi'a ko saɗi mooɗon ko tooli ko radio meɗen Laawol Kisal, wonande faalaaɓe naatude ɓen fow fii lanndagol e question ji ɗin, o waɗa étoile 61, ɗum woni star 61, ɗum woni hoodere 61, inchallah. Haray ko saɗi mooɗon ko tooli, docteur, mi watti micro on e sooke mooɗon, inchallah. Awa, on jaaraama boy. En yetti Allahu hota neeminɗo en, neeminiri en kadi ɗi neemaaji ɗo ka jokkondiral, haa tawa en waaway humpondirde, ɓeydoɗen e diina meɗen, hara kono ɓuri weeɓirde, kono ɓuriri neworde. Ɓe yetta mo fota, toro yo ɓeydan en neweende nden, o wawna en jarnude mo neemaaji ɗin, o nafira en kala ko arsiki en, o wawna en huutorirde ɗi no o yiɗiri, o yarlori. Haray ɓay no gasa lande hino hebla, woɓɓe kadi hino habbi, hay si en juutinaali ka muqaddima ɗo, ka fuɗɗoode, nde waawi fewtande fandunde nden, inchallah. Naam, haray hiɗen udditande attiiɓe naatuɓe ɓen ɗo, inchallah. Ɓe nganndintina jama on waɗugol étoile 61, ɗum woni star 61, e hoodere 61, inchallah. Haray ɓe udditana ɓe naatirɓe ɗo ɓen email, e maaketeeɓe Neene Zeynabu. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullah. On jaaraama de. On jaaraama. Naam, docteur en no heɗiti on ɗo, inchallah. Oh, assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullah. On accay hakke de, mi faala lattaade ɗo ko yowondiri so on tigi no nawnino ka laptaani, haray no wattaneede e ndiyam. Jooni noon ɓe inna haray lekki ki wonɗaa wattaneede ki ngaraa duwaaka iwde ɗon taw. E yewto haa inna ma haray le salligoɗaa, parce que nanaɗaa ɗon ko taamoɗaa, ɓe waɗa noon jooni poore e hoore ɗum ɗon. Si a heɓu no salligoroɗaa. Jooni noon ɓaare a salligoto haray poore on no ɗon, haray salligi on tigi on waaway gasirde noon kaa ko so on tigi artii ka suudu ndaara no yoɓitira ɗe julɗe ɗon tigi juuli ka laptaani ɗen. Hara poore on kaka junngo ka ndiyan ɗan naadirtee ɗon ɓe waɗi mo? Hii, jooni noon ɓe waɗa noon ɓaaray ko seringue ɓe waɗi nder ton, ɓe waɗa noon poore hoore ɗon, fii haray ta ɓukkin junngo. On tigi ɗon o salligay ko o waawi salligude kon e terɗe salligi ɗen, o loota. Amma noon ko o waawaali meminde ndiyan ɗan kon, o taamanto ɗum ɗon feere. Si tawii on tigi o salligike, e hino o hewtinaali ndiyan ɗan ka poore on waɗaa ɗon, o ndaaray ko o taamora, ko o timmintinora salligi makko on. Sabu noon salligi on ko fii tere selluɗe ɗen. Taamamuyee on wona fii ko o waawaali ɓuɓɓinde kon. Wallahu a'lam. Mi ɓuɓɓinno ko hoore poore, kono noon naataali nder ton, ɓaaray ɓe waɗi poore on fii protégugol lekki kin nder ton. Kono memuno hoore poore ɓeɓɓi, comme moolugol nii tun. Si tawii dey hino nanndita e bandeji ɗin, hara ko wano bande, on tigi ɗon o mowlay e dow bande on. Si tawii kadi on na bande, ko poore ɓe waɗi. Comme poore. Bande on no wawa comme poore, hara wawa comme ɗiya bandeji daneeji ɗin. Naam, ɗum ɗon ƴettee ñaawoore bande on, ɓay tun ka dow barme, ka hatonjinaa ɗon woni ko waɗa, ƴettee ñaawoore poore on. On tigi mo waawi ɓuɓɓinde junngo ngon, o memina dow ɗum tigi. Amma noon si tawii o waɗaali ɗum ɗon, maa ɗum hara o waawataa meminde junngo ngon ɗon, haray ko bee o taamano kon ko o ɓuɓɓinaali ɗon. Kono noon si tawii tun o mowlii dow muuɗum, e hino junngo ngon hari no ɓuuɓi ko o mowlata dow ɗon, ɗum ɗon on hino yona mo, hino ƴetta ñaawoore kon ko ɓe innata almashu ala aljabirati, woni mahugol huunde on tuma masha e dow mayre. Wano barme ɗen, si tawii on tigi waawataa hewtinde ndiyan ɗan e dow majje, o mashi e dow kon ko waɗa e dow majje. Wallahu ta'ala a'lam. On acci hakke mi ɓeyda ɗon gootal. Bisimilla mon. Awa, si tawi on tigi noon ko ŋata, haray, si tawi on tigi ko ŋata, haray noon ɓe innay on tigi no gasa wonay 24 heures si heɓa, haray on tigi no waawa ɗuytude juldeeje ɗen. Si tawi on tigi ko honɗum? Ɓe innay on tigi no gasa wonay 24 heures, so on tigi heɓa, si taare on tigi, ɓaara on tigi no muuseede moƴƴa, si taare on tigi no waawi ɗuytude julde ɗen ka labtaane ɗum. On tigi o ɗuytataa julde fii himo muuseede maa fii himo nawni. Ko si tawii himo e hoore safaari, o ɗuyta julde. Maa ɗum hara himo e hajju e nokkeeli ka julde nden ɗuytetee ton, wano Muzdalifa e Arafa. Amma non, ko wonaa ɗum ɗon, haray o timminay julde makko nden. Si o waawii juulude e alhaali mo o woni ɗon e muuɗum on, o timmina julde nden, awa, si tawii non muusu on accaali mo o juuli, haray o yoɓoyay kon ko o juulaali ɗon. Amma ɗuytugol ngol, o ɗuytataa fii o waawataa maa ɗum himo muuseede, o ɗuytirtaa ɗon e hino na e safaari o woni. Wallahu ta'ala. Awa, on jaaraama buy, albarka, yo Allah yoɓ ko ɓuri e moƴƴude e joddi. Assalamu aleykum. Wa aleykum assalam wa rahmatullah. Naam, Docteur Tahir, machallah, ɓa Allah waɗi ngal lanndal ɗo ari, haray eɗen anndintina taw jama o waɗugol étoile 61, ɗum woni *61, ɗum woni hoodere 61, inchallah. Haray miɗo nelaaɗo lanndal sifa maggal. Docteur, haray goɗɗo sonnaajo kan no lanndii ɗo, o wi'i si tawii hara on tigi yehii wano ko laftaaniiji portooɓe nga, ɓe nan, si on tigi faalaama jibinde hewti ko jibina, wano lutti wano 24 heures, ɓe naɓay on tigi ko laftaani, ɓe jogito on tigi ton. Nde wonde non, ɗon anndi haray no woodi ko arata e sonna ɓen si hewti ko ɓe jibina, ɗum woni ndiyam maa ƴiiƴam. O wi yalli haray ɗum ɗon, emo waawi juuludugol e ɗum ɗon, maa si tawii hara sellantaa mo juuludugol e ɗum ɗon? Si tawii ko ndiyan yalti, hara wonaa ƴiiƴam, on tigi o juuliday e muuɗum. O laɓɓintinto, si tawii o waawi laɓɓintinaade, o itta ɗum tigi, on tuma o salligoo o juula. Amma non si ko ƴiiƴam yalti, karamokooɓe ɓen hiɓe lurri ɗon. Ko ɓuri nanndude kon ɗon non e sawaaba, wal ilmu inda Allah, ko wonndema ɗan ƴiiƴam ɗon, ɓay tun hiɗan tokkondiri e ƴiiƴam jibingol ngol, ko ñaawoore ƴiiƴam jibingol ngol ɗan ƴettata. Sabu kon ko ɓe wi'ata ka tugalal, ma qaraba shay'a akhadha hukmahu, ko ɓadondiri e huunde woo, ko ñaawoore nden huunde ɗon ƴettata. Haray oo ɗoo kanko kadi, ɓay tun ɗan ƴiiƴam ɗon ko wano ñallal woni ko ɗan aditori jibingol ngol, haray ko ñaawoore ƴiiƴam jibingol ngol ɗan jonnetee. Wallahu ta'ala. Assalamu aleykum, docteur. Aleykum assalam wa rahmatullah. Miɗo faalaa ɗon lanndagol e ñaawoore innitireede ko Islaam, ko honɗum woni ɗum innugol ni goɗɗo innitiriima, wona ko men ni ɓe innitira on tigi. Hara on tigi noon yaa naɓa conci, inna no neldi boobon. Naɓa ɗum maa neene boobon sooda conci, na naɓude bambirɗum siga ɗin piiji. Fuu ɗum ɗon fof haɗaaka ka diina. Damal ngal hino yaaji ɗon. Yimɓe ɓen si ɓe woowi sugu ɗum ɗon, maa ɗum ɓe huuwondiriri non, e hino hiɓe jogitii ko ko labaa non, ko ko haani, haray diina kan riiwa ka haɗa. Ko si tawii Hari hiɗen wi'ude ka innitiregol ɗon, damal muɗum hino yaaji, sugu ɗum ɗon bindi ɗin faaɗinaali, ko e aadaaji yimɓe ɓen e ko ɓe woowi kon ruttotoɗen e muɗum. Fanni man lorra waɗaali ton, maa ɗum ko buɓɓondiri e bindi hara ko ko ɓangi waɗaaka ton, haɗa ɗum ɗon on fow haɗataake. Kaarijo non hino innitira, kanko kadi sabu kon ko innitira ɗon, o waɗani innitirɓe mo ɓen teddungal, woodi ko o waɗani boobo on, wano conci e ko nannditata e muɗum, ɗum ɗon fow haɗataake, damal muɗum hino yaaji, hino newna, haɗaaka. Wallahu ta'ala a'lam. Naam, docteur, awa, on jaaraama, albarka mooɗon. Ɗo mi udditan ɗo woɓɓe goo, haray mi nela ɗo lanndal, mi lanndo ngal ɗon kene. Haray ko banndiraaɓe goo woni ko neli ɗo. O wondema kamɓe hari ɓe wondi e sonnaajo maɓɓe on gaa, hari on ɗon alaa janngude, kono sabuna hiɓe wondi e sonnaajo kawtaljo maɓɓe wonɗo janngude diina kan, tawi on ɗon e moodi mum hino nantondiri e sonnaajo no ɗumanni, donc haray ɓe oblige moodi ɓeyngu maɓɓe, haray ko bee tun ɓe fow maɓɓe ɓe ɗaɓɓa jooni ganndal, sabuna ɓe tawi ɓe wersindike moƴƴa ko Islam on woni kañum. Jooni noon ɓe naɓi ɓeyngu maɓɓe wo janngugol ka woɓɓe goo ɗon. Ɓen ɗon noon no jannude ɓeyngu maɓɓe moƴƴa, kono haray jooni ila kadi ɓeyngu maɓɓe fuɗɗi janngude, ɓe fotta kadi. Sabuna chaque fois jooni haray wo si ɓeyngu maɓɓe ari inna kamɓe na ɓe salafiiɓe, hara kala jooni si ɓe heɗike bayaana, ɓeyngu maɓɓe inna ɗin ɗon bayaanaaji fow hinaa ko heɗetee. E kala karamokooɓe hooloraaɓe Gine, kala mo o nani himɓe heɗo bayaana muɗum, ɓe o duwaaka heɗaade ɗum ɗon, haray hiɓe inna ko oɗo e oɗo tun duwaɗaa heɗaade. Wo ko honɗum yewtuɗon suka ɓen ɗon kadi karamokooɓe, sabuna ko naɓirinoo ɗon ɓeyngu makko ko fii yo ɓe faamondir, kono jooni ɓe alaa faamondirde hay e seeɗa. Mi anndaa so on faami lanndal ngal. Tanjinii mi, mi faami. Haray on tigi, na'am, himo haani suɓude ka o naɓata sonnaajo makko maa paykun makko fii janngugol. Ɓee non ɓe janti ɗon fii muuɗum, woni ɓen yuwayɓe karamokooɓe ɓen, ɓe jammitoo salafi maa ɗum asari e ko nannditata e muuɗum e jammooje. Ɗum ɗon koko julɓe ɓen jarriboraa fewndo ɗoo, koko ahlu sunnati wal jamaa'ati jarriboraa e ɗii zamanuuji meɗen. Jammooje ɗen ɗe ɗuuɗi, wonaa leydi ka wonɗon ton tun, wonaa kadi ka amen gaa tun, wonaa nokku gooto tun. Haray ɗum ɗon koko lolli fewndo ɗoo. Hino woodi buy jammitotooɓe inna ko ɓe salafiya, ko ɓe salafiyun. Hara non, salafiyaagal maɓɓe ngal ko yuwugol yimɓe ɓen, yenna karamokooɓe ɓen, aybina kala mo ɓe lanndaa maa mo ɓe yeetaa fii muuɗum. Fii honɗun? Fii tun haray on ɗon o feppondiraa e karamokoojo maɓɓe mo ɓe jokki on kamɓe. Haray hiɓe mari karamokooɓe ɓe ɓe heɗitantoo, ko ɓen ɗoo wi'i woo ko ɗun ɗon. Kala on non tawayɗo o wonaa ley ɓen karamokooɓe ɗon, maa o yaadaa e maɓɓe e miijo, maa ɗun e manhaj no ɓe wi'irta non kamɓe, manhaj maɓɓe on e laawol maɓɓe ngol, ɓe yuwa on tigi. Hino yaawi haa ko ɓe tuumata goɗɗo, ko ɓe yuwata on tigi, wurin woɓɓe goo hiɓe yaltina ɓe diina, ko yaawi sut. Haɗa sugu ɓen ɗon on fow, wonaa tewteteeɓe non, wonaa jokkiteteeɓe, wonaa yo hay e gooto kadi innu o jikkinoray jikkuuji maɓɓe. Na'am, hino woodi e maɓɓe marɓe ganndal e ɓen karamokooɓe maɓɓe, yo on tigi ƴettu gannde maɓɓe ɗen. Ammaa non fii yewtugol fii yimɓe ɓen, e yi'ugol fii yimɓe ɓen e ñaawugol ɓe, wota on tigi tewto ɗum ɗon, wota o ƴettu ɗum ɗon e maɓɓe. Sabu non ko falje moolanaaɗe ɓe woni e yanude e muuɗum, ɗum ɗo yiidaa hay e seeɗa e jikku as-salafu salih ridwanullahi alayhim wa rahimahum. Haray as-salafu salih ko nunɗal anndiraa e laaɓal reedu, e ganndal, e jikku labaaɗo. Ɓen jammitotooɓe non as-salafiyya, haray yeru ɓe mi anndi ɓen e maɓɓe, e yeru ɓe mi huuwondirnoo ɓen e maɓɓe, hay ka men janngaynoo ton, no woodunoo jammitorayɓe ɗum. Kono jikkuuji maɓɓe ɗin, e kuuɗe maɓɓe ɗen, e huuwondire maɓɓe ɗen, yaadaa e kon ko ɓe jammitii ɗon e salafiyya. Haray on tigi wata o tewto ko ɓen ɗoo wowlata e yuwugol yimɓe yenna, rentina o karamokoojo ɗoo e o karamokoojo ɗaa, winnda defte, rutta oo ɗaa, inna no ruttude oo too kadi, kaariijo o waɗi huunde kaari, huunde kaari. Hay e gooto hisaa e maɓɓe goo fayda. Haray sugu ɓen ɗon wonaa tewteteeɓe, wonaa wurin ɓe aaden on haani yeƴƴitaade maa yiltitaade ma ɗum heɗitaade ko ɓe wowlata e yi'ugol yimɓe, na ɗum on tigi o yeeɓay waktu makko on, o hilnortaa ko nafata mo kon. Haray ko ɓen ɗon on wasiyetee kamɓe kadi ko yo ɓe hulu Allahu, ɓe annda dey awa wanaa kamɓe halfinaa aqiida e finde yimɓe ɓen, wanaa ñaawoore maɓɓe woni ko yahata e dow yimɓe ɓen. Yo ɓe janno ko ɓe tamƴini ko kañum woni ko selli kon, kono wata ɓe yanu e yimɓe ɓen e yennugol ɓe, e yuwugol ɓe, e woɗɗintingol taalibaaɓe ɓen ga e cernooɓe tawayɓe. Alhamdulillah, Allahu hino nafiri ɓe yimɓe ɓen moƴƴa, moƴƴereeji maɓɓe koko seeditaa. Awa, yo mo kala ɓurtu hulde Allahu, o jokka haaju makko, o ndaara no o sellinira diina makko, e no o sellinira laawol makko, hara o tewtaaki ko woɓɓe yanata e joomiraaɓe gannde e yi'ugol e jokkirgol non. On aaden ɗon non kadi ka lanndal, si tawii o waawii sortude sonnaajo makko on e ley ɓen ɗon, haray hino hawri. Sabu non, si wonaa ɗum ko ninse woni ko on sonnaajo ɗon sakkitoroyta. Ɓen kadi jokkooɓe e yennugol ɗon karamokooɓe, buy e maɓɓe e ɓen jokkuɓe ɓe, haray wonaa mootiiɓe e ganndal. On tigi si ndaari niveau maɓɓe certen ganndal, ɗo e ɓe jogaaki goɗɗum. Si wonaa Ceerno kaari wi'i, karamoko kaari wi'i, a Cheikhul Fulani, al Imamul Fulani wi'i huunde kaari e huunde kaari, yimɓe bida, yimɓe huunde kaari ɗa. Ma ɗum, awa diina kan de ko laaɓondiral reedu. On tigi wonaa yo ƴettu diina makko kan e mo o ƴetti wo. Naam, ko non goy, on tigi o ƴettataa diina makko kan e mo o ƴetti wo. Kono non mbela ko kamɓe woni ñaawayɓe ɓen tigi, ko kamɓe anndi mo diina meɗen ƴettetee e juuɗe muɗum e mo ƴettetaake. Ko hombo wi'i woni wondema kamɓe diina hino ƴettee e maɓɓe kamɓe? Awa, yo ɓe hilno hoore maɓɓe, ɓe accita yimɓe ɓen, ɓe sela yimɓe ɓen. Si tawii karamokooɓe hedditiiɓe ɓen, alhamdulillah, Allahu hino nafiri ɓe, hino arsike ɓe kamɓe kadi ganndal, wata ɓe haɗu hay e gooto ƴettugol e ganndal ɓe, ɓen ɗon ngal. Si wonaa ɗum dey, haray faayondiral waɗay. Kono non, ko ko Allahu jarribori yimɓe ɓen. Woɓɓe kañum kadi, ko goreeɓe muɗum ɓe janngidaynoo, woni ko yuwata. Ɓay tun e hino, on goreejo maɓɓe ɗon heɓii qabuul e jaɓaneede ko ɓe heɓaali kamɓe, ɓe ɓornora conci salafiyya, ɓe wona e yuwugol on ɗon. Maa ɗum haasidaaku, hara hiɓe anndi to karamokooɓe ɓe Allahu waɗani jaɓaneede, hara non kamɓe ɓe heɓaali ɗum ɗon. Ɓe haasoo ɓen ɗon, ɓe wona e rentingol ga e maɓɓe. Hara non on tigi si o lanndike ɓe, ko honɗum rentinirɗon ga e oo ɗoo? Ko fii honɗum hiɗon woɗɗintinde yimɓe ɓen ga e oo ɗoo? Hara ko ɓe wowlata kon, wonaa ko mahi e binndi, wonaa ko selli. Hiɓe anndiraa non kadi tuumugol yimɓe ɓen e fefindagol e dow maɓɓe, hara ɓe mahataa ɗum e dow dalil. Ɓe wowla e yimɓe ɓen, ɓe yuwa ɓe, wurin woɓɓe e maɓɓe, ɓe yana hay ka a'raadji maɓɓe, ɓe tuumira ɓe bonkeeji e boneeji, ko tawata tabitaa fes, wonaa goonga. Sibu ɗum ɗon on fow mi seedike, miɗo anndi kadi buy e jammitoraynooɓe non, hara alhaaliiji maɓɓe ko wano non wa'i, wonaa holniiɓe, wonaa ka diina, wonaa ka jikkuuji, hay ka dewe, on tigi taway ko ɓe raɓɓinɗiniiɓe e muɗum. Hara non hiɓe jokki, hiɓe yuwa woɓɓe, tamƴinaaɓe dey ko min awliyaa'illahi salihin, e jeyaaɓe Allahu moƴƴuɓe ɓen. Awa, ɗen tori yo Allahu woɗɗintin en ga e ɗin subuhaaji ɗon, wowna en teddinde karamokooɓe ɓen. Kala wonduɗo e moƴƴere e ganndal, wowna en naftorde mo, hara en tewtaaki koy ɗayɓe wowlata, e ko ɓe Allahu fitini wowlata, hara en jokkaali ɗum ɗon fof. Wallahu ta'ala a'lam. Naam, haray lan udditande hikki ɓen ɗon, on jaaraama, yo Allah yoɓ on ko ɓuri moƴƴude. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Docteur, assalamu aleykum. Aleykum assalam wa rahmatullah. Naam, min lanndal an ngal min ko fii exemple ɗon juulugol. Naam. Hara non, juuluɗo men on, si min gayni waɗugol zikru on, après non, hara min innaali mo mo waɗa du'a, kono mo waɗa du'a min ammina ɓaawo. Est-ce que ɗum ɗon no tawa e ɗum ɗon? Si mi faami, wiɗon haray on tigi si mo juulude ɓaawo almaami, si o salmini, o du'o wonɓe ɓaawo ɓen ammina? Hara na menen inni mo, mo du'o quoi, hara mo du'i tun menen min ammini. Hara na wondema ko onon inni yo du'o. Kono non haray himo woowi du'orde non ɓaawo farillaaji ɗin? Naam, naam. Ko ɗum ɗon karamokooɓe ɓen innay fawaaki e binndi. Nde aaden on du'oto wonɓe ɓaawo ɓen ammina ɓaawo farillaaji ɗin, fawaaki e binndi, jeyaaka e sunna Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Haray ko ko woɗɗitetee. Aaden on, si o juulii farilla, azkaarji ɗi Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam waɗaynoo ɗin, yo o waɗu ɗin ɗon, o yondinora ɗin ɗon. Amma non du'adugol e woɓɓe ɓen, maa ɗum du'agol du'a jama, haray sugu ɗum ɗon on fow sellaali ka binndi. Ko woni tun non, aaden on, si o du'anike hoore makko feere, o suuɗi, en innataa o waɗii ko harmi. Haray ko ɗum woni ko mi anndi kon tebiren e maakuli karamokooɓe ɓen. Si tawii ka ka farillaaji, amma non si tawii ka ka naafilo, naafilo damal muɗum hino yaaji. An-naflu awsa'u min al-fardi. E ngon senngo ɗon kadi woni ka du'agol ɓaawo farillaaji, karamokooɓe ɓen ɓe ittintinay si tawii haaju waɗi, hara e misal ko kumal wona e muɗum, maa ɗum ko haaju goɗɗum goo woni ko yanti, juulaama ɓaawo farilla on, ɓe inna haray almaami on yo o du'o fii huunde kaari, maa ɗum yo goɗɗo e maɓɓe ɗon du'o fii on haaju mo ɓe woni ɗon e muɗum. Haray si ko ɗum ɗon ɓe inna hino ittintina. Ko haɗaa kon e ko añaa kon, ko nde on tigi jikkinorta ɗum ɗon. Hara soono woo si farilla on salminaama, ɓe waɗay on du'a jamaa ɗon. Ɗum ɗon tabitaali ga e Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam e sahaaba en ridwanullahi alayhim. Wallahu ta'ala a'lam. Ala, on jaaraama. On jaaraama non. On jaaraama. Assalamu aleykum, docteur. Aleykum salam wa rahmatullah. Min ɗo marɗo lanndal ko yowondiri e golle, hara si on tigi no gollude nokkuure, hara ko koliiji triyete, hara koli kala waɗaamo, ni, ko ya tri koliiji ɗin ko naɓeteeɗi international, naɓa, waɗa ko be e pays muɗum. Si ari noon, sa yi hara golli fayda wa lewru, ñande goore goɗɗo e mooɗon ƴetta koli tun, willo e chariot, koli on fusa, tawa noon hara ko alcool woni nder ton. Ɓa noon haray alcool on tigi duwa ka gollirgo, est-ce que haray ɗen golle ɗon kadi, fii ɗum ɗon harminay golle ɗen, ɓa haray e nder ɗin koliiji haray piiji harmuɗi no nder ton? Si tawii dey golle ɗen ɗo wonaa heerorɗe ko harmi, wonaa wondema ko alcool maa beere wona e waɗeede e muɗum, hara ko ɗum ɗon tun wona e golleede ɗon. Kono ko golle dagiiɗe wona e waɗeede, woɓɓe noon kañum hino naɓora tan sugu ɗin piiji. On tigi o lannditortaake ko woni e nder koliiji ɗin kon, ɓay tun himo anndi kanko wonaa ko harmi tun o woni e gollude ɗon. Haray si woɓɓe kañum naadi ton ko harmi, on tigi o nanngitirtaake ɗum ɗon. Kanko himo addaneede koliiji, himo anndi kadi ko ko dagii wona e waɗeede ton. Haray si woɓɓe goo waɗi ton ko harmi, naa kanko nanngitirtee. Haray ko kamɓe nanngitirtee ko ɓe waɗi kon ɗon feere. Haray ko ɗum ɗon mi waawata wi'ude e ngon senngo ɗon. Wallahu a'lam. Awa, haray on tigi no waawi kontingol gollugol ɗen ɗon. Golle ɗen ko triyugol. On no woni innde golle ɗen. On tigi anndaa ko woni e nder koliiji ɗin. Ko si hawritii tun boni maa fuu si on tigi anndaa ko woni nder ton. Naam, sugu ɗum ɗon on tigi o innataake yo o tefu wurin. Ɓay tun lasli on e golle ɗen wonaa hertaniiɗe ko harmi, on tigi yo o gollu. Si woɓɓe non naɓii ton ko harmi, ko kamɓe anndi. On tigi hay si tawii wurin innaama ɗum ɗo wata waɗe ton, woɓɓe no waawi lunndaade waɗa nder ton. Haray on tigi o nanngitirtaake ɗum ɗon. O yamirtaake kadi yo o tefu ko honɗum wona e waɗeede ka koliiji. Ɗum ɗon fof wonaa e golle makko kanko. Kanko yo o gollu golle makko ɗen, o jokka no jokkiri non. Ɓe tun e hino koko dagii wona e waɗeede e muɗum telɗen ka lasli, mo lunndike, haray ko kañum ronnditoto bakkaatu lunndaare muɗum e ko woni e waɗde. Wallahu ta'ala. On jaaraama fodde, Allah waɗa on jeddi aljanna. Haray la waawi ɓettude ɗon lanndal koko nannditata e muɗum koy. So tawii ɓe kadi mo newni, haray ella alaa. O waɗi heña yimɓe ɓen no ɗuuɗi ɗo seeɗa. O waawi waɗde heña o. Allo, naam, ɗo waawi waɗde heña o. Awa, on jaaraama. Ɗon dara ɗo waawi ƴettanaade en ɗon ɗe ɓaaray itango no joni nani. Inchallah. Awa. Haray kadi ko étudiant jo himo golla e nokkuure ko livraison gon e ñaameteeji chinois. Wonde normalement ko poisson tun kañum ko innete sushi, poisson kañum e crevette. Ko woni tun, bi o fuɗɗi hari o livrali tewu. Ɗe balɗe feƴƴuɗe ɗo ɓe fuɗɗike mo jonde o livre tewu gerto. Kono o anndaa tewu on si ko hirsiraa ɗum no dagori non, e si tawi naa no dagori non. O si tawi haray no daganii mo kontingol gollugol ɗen golle ɗon. Hay ko leydi honndi o woni? Ko France o woni. Naam. Mi waawataa de wi'ude yo accitu golle makko ɗen. Gerto on ko haani ko yo hirsire kadi no sariya wi'iri non. Hay si tawii wonaa julɓe hirsi, kono yo taw hara ɓe hirsiraali no harmiri e jantagol inɗe woɓɓe goo, maa ɗum hara ko warugol tun maa taƴugol daande nden tun. Kono non, on tigi si tawii addanaama sugu ɗum ɗon, o innataake wata o gollir, ɓay tun o anndaa ko honno hirsiraa, haray o lanndataake fii cokkugol ɗum ɗon. O gollay golle makko ɗen, si wonaa dey hara ɓanngan mo wonndema ɓen ɗon on no ɓe woni e warirde non, maa no ɗum ɗo woni e hewtirde non, wonaa no diina newniri, haray ɗon himo waawi ndaarude ko honno o gerdata, maa o lanndoo ceernooɓe wontirɓe ka o woni ton, ko honno o waawata warude. Kono min o mi waawataa wi'ude yo accitu golle ɗen, fii o annda gertooɗe ɗen ko honno hirsiraa. Haray mi hewtaali ton taho. Wallahu ta'ala. On jaaraama fota, Allah waɗa on jodde aljanna, Allah waɗa on baraaji ɗin ko ɓuri toowde, comme torke ma Allah ya Rabbi, on jaaraama fota. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Awa, bisimilla. Ko mi hoɗi ɗo, woɓɓe no hoɗi dow. Jooni noon ko ɓen ɗon na julɓe ñaariji noon no ara toujours ko ɓaawo ko tande toon ɓe fero noon teewu. Ñaariji ɗin ara ñaama, kono hara ɓe tuunnay tande nden. Min noon mi ɗaɗo ñaariji ɗin, kono golla wo nacci ɗum, ɗum haray moƴƴaano, wonda lan e bakkaatu. Haray ko noon woniri. Tawi ñaariji ɗin arii ɗon, hara jooni ɗi ñaamete, min miɗo raɗaade ɗi. Ko noon ko raɗagol ñaariji ɗin, ɗum ɗo lanndi ɗon si tawii ɗo mari mo ɗum bakkaatu? Eey, ɓaa hara si ɓe arii toon, ɗi tuunnay toon, ɗi bu'ay ko tande toon fof. Jooni noon hara ko ɗum min mi raɗorta ɗi. Kono sowndo ɗi aray ɗon, ɓaa ɗi wooti, si ɓe arii hara debbo on feranto ɗi ñaametee dow, ɗi ñaama. Si tawii hiɗi lorrude on tigi, o raɗoto ɗi, o accataa ɗi wona ɗon, ɗi tuuninana mo, ɗi lorra mo, haray on tigi o accirtaa non. Ko woni tun, mo haani yewtidude e o wonɗo e bugaade ɗon, o annda ko honto o bugorta. Maa ɗum, o ndaara miran ka o waɗa, o ɓannana ɗi nokku goo ko tawata ɗi lorrataa hay e gooto. Ammaa non si tawii ko non o woni e warrude, e hino si ɗi arii ɗi lorray aaden on, e on wonɗo ley ton, haray himo newnane haɗugol ɗi naatude, maa ɗum si ɗi naati o yaltina ɗi. Ɗum fof hino naata e kon ko innetee kon, "Ad-dararu yuzalu", lorra ko ko pottintee, "La darara wala dirar." Aaden on wonaa yo o lorrito, wonaa yo o lorru goɗɗo goo. Haray si wonirii non, himo newnane raɗagol ɗi, hay e huunde e feloore tawataa mo e muuɗum. Wallahu ta'ala. Jooni noon mi lanto ɗum, waɗugol noon law, miɗo waawi janngude Ayatal Kursi, ɗum mi waɗa e ndiyam wo mi itta e ndiyam wo mi fero ɗum, si mi ferike ɗi artataa ɗum. Amma janngugol e nder ndiyam goɗɗum jonna ɗi, ma huunde ka, ɗum ɗon mi anndaa ɗum teddude ka binde. Min njaaraama albarka, faaminike. Assalamu aleykum wa rahmatullahi. Allah ko barka. Wa aleykum salam wa rahmatullahi. Salamatullahi. Naam, docteur, ɗo mi udditan ɗo woɓɓe, haray woɓɓe kadi no lanndii ɗo. E ɓee ɗo inni wonde haray hiɓe ɗumanni, hiɓe waɗi association, ƴetti jannayɓe ustaasiijo naɓi ka fulawa maɓɓe, e fii yo ɓe jannaɓe ka fulawa maɓɓe ton. Jooni non heɓii lebbi tati, kono ustaasiijo on addanii ɓe lettre inni, e o humpitike wonde yoɓugol ooti hara ko lewru porto limiri, wo haray ko wallugol heeferaaɓe ɓen, haray ta ɓe yoɓi hannde kadi e lewru porto yo ɓe kontir lewru ɓale on. Ɓen wo yalli haray non ɗum ɗon, parce que haray wonɓe ɓen gaa fof ko lewru porto wona yoɓireede, haray ko honɗum diina kan inni e ɗum ɗon? Ɗum humondira e wallitagol porto ma wallitagol julɗo. Yimɓe ɓen no ɓe waawi yuɓɓindirirde alhaaliiji maɓɓe ɗi won, ko non ɓe yuɓɓindirirta. On tigi si ko lewru e lebbi latin ɗin o woni e limirde, hara ko ɗum ɗon woni ko newi kon, ma ɗum kamɓe programmeji maɓɓe ɗin ko e ɗum ɗon fawi, o felataake, yo jokkir non. Si tawi kadi ko lebbi lislaamu ɗin, lebbi hijriyaaji ɗin, ɗum ɗon kadi aaden on o felnaaki e muuɗum. Ɗum ɗon humondira e wallitagol porto ma angal wallitagol porto. Ko julɓe njelo woni e leyɗe tawayɗe, hara ko ɗum ɗon woni ko ɓe limirta kamɓe kadi. Lebbi anndaaɗi ɗin ka français, janvier, février, ko nantata e muuɗum. Haray ngon senngo ɗon humondira e diina, e wallitagol diina ma angal wallitagol diina. On tigi non, si tawi ko goɗɗum ngo o faandi, haray o ɓangi. Kono non si tawi ko yeru ko jantaaɗo ka lanndal, o woye limirgol ɗi lebbi ɗa, ɗum ɗon on lorrata hay e huunde, battinta e diina goɗɗo. Huunde kala non kadi e senngo goo, julɓe ɓen ko haani ko jogitaade lebbi julɓe ɓen, lebbi diina ɗin. Hara ko ɗum ɗon woni ko ɓe mahi e muuɗum muraaɗi maɓɓe. Sabu ñaawooje shari'a ɗen ko e ɗum ɗon mahotoo. "Yas'alunaka anil ahillati, qul hiya mawaqitu linnasi wal hajji." Haray ko lebbi ɗin woni lewru, ndu ndu yi'eten ka kammu. Ndu lewru ɗon ko kayru haanuɗen limirde alhaaliiji meɗen ɗin, tuma nde ndu yalti ka fuɗɗoode lewru, maa ɗum ka sakkitoode, ɗum ɗon fof hara ko ɗum ɗo wona e ndaareede fii ka naatugol lewru e ka yaltugol. Ɗum ɗo woni ko haanani juulɓe ɓen kon. Kono non, innaaka ko bee tun ɗum ɗon. Si tawii ɓe ndaariri lebbi goo, ɓe taminike ko ɗum ɗon ɓurata ɓe arrange-ude, ko ɗon ɓe ɓurta waawude yuɓɓindirde programmeji maɓɓe ɗin, ɓe felataake, ɓe haɗataake. Wallahu ta'ala a'lam. Assalamu aleykum, docteur. Aleykum assalam wa rahmatullah. Haray min lanndal an ngal ko si tawii ɗa gollida e yimɓe ɓe wonaa julɓe, si goɗɗo non arii timmugol yeeso maa ɗon, haray ko honɗum woni ko duwaɗaa waɗude, haray ko non ti duwaa waɗude? Si goɗɗo arii timmugol honɗum? Haray ko mi faalaa lanndagol, miɗo faalaa jonnude ɓe numéro, fii ka laawol kisal du yiɓɓe. Yase, mi faamaali lannde mon ɗen. Lanndal an aranal ngal, haray ko onon mi lanndotoo, min ni ko ɗimmal ngal woni ko hajji en haray. Lanndal ko mi lanndii on kon ko fii si ɗa gollidude e yimɓe heeferɓe, hara non goɗɗo arii non feƴƴingol ɗon, hara on tigi no tawaa. Naam. Ko honɗum haray ko woni ko kañum haani waɗugol? On tigi mo waawi ɓe muññintinde, inna yo ɓe muñño. Aduna ko ni, on tigi wala haalaaji huuɓuɗi. Ko du'anagol mo ngol woni o waɗata. Ɗum ɗon dagataako no anndirɗen non ka diina meɗen, nde on tigi du'anto mayɗo e dow keeferaagu. Amma non muññintingol mayraaɓe ɓen, ɗum ɗon o haɗataake, hino jeyaa e gollondiral dabaangal ngal. Wallahu ta'ala a'lam. Acco hakke mi lanndito ɗon, haray ko neɗɗo mo tawata toujours on yewtayno fii, on tigi yewtay fii diina, mi yewtay fii diina Islam kan, kan kadi o yewta fii diina maɓɓe kan. Toujours ndaarugol si tawi ɗum hara o convaincoto. Kono non jooni non arii non mayde arii mo yanugol ɗon. Est-ce que haray on tigi no waawi innugol ɗon kalimatu shahada on fii ndaarugol so o wowlay? Ko ɗum non haray woni ko mi faalaa humpitaade. Si hewtii ka on tigi hara o faalaa, himo e maayugol, kono o maayaali taho. Ɗum ɗon, hay fannde man on tigi ruuhu on yaltaali, haray na'am, aaden on yo o eto. Maa ɗum o waajoo mo, si tawii on ɗon, on ɗon himo faama waajeede. Ɗum ɗon fof yo on tigi eto. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, Abu Talib, fewndo feƴƴinta, haa ka o maayata ɗon, Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam no etaade wonde kala heeferaaɓe goo kañum kadi no ari no darii ɗon, no catii wondema o iwata e diina ko ɓe wonnoo kon kamɓe e muuɗum. Wano non kadi Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam Madiina ton, ɓe ndaaroyno paykun Alyahudahun nawnukun, ko ɓe ndaaroyi kun ɗon, ɓe woni e innude kun, yo kun innu la ilaha illallah, fii yo kun silmu kun naata ka diina, ben makkun inni yo kun ɗofto. Kun ɗofti, kun wi'i la ilaha illallah, kun maayi e dow ɗum ɗon. Haɗa ɗum ɗon fof no tindina awa, aaden on si o tawraama non, aaden mo wonaa julɗo. Hay si tawii o anndiraano mo wurin yiɗugol diina kan, kono si o heɓii yolnde no o anndintinira mo fii diina, o inna la ilaha illallah, haray ko ko labaa non, sentini non e on alhaali ɗon. Si on tigi inni la ilaha illallah adii mayde, Allahu danndirii mo yiite, sabu on anndinɗo mo ɗum ɗon, haray ko moƴƴere mawnde non, e baraaji moolanaaɗi on tigi heɓi, ko ko on tigi haani wattande yila e muuɗum, mo jarna haray mo weltana. Si oɗa non kañum kadi ɗoftaaki, o sawtaali, o jaɓaali, o wowlaali, haray oɗa kanko o waɗi ko haani waɗde kon, kono ko Allahu woni muuyanaali oɗa daɗal. Wallahu ta'ala a'lam. Awa, on jaaraama, albarka, Allah waɗu joddi aljanna. E ko sonnaaɓe lanndii ɗoo, wo suumayee no arde, wo kamɓe ɓe mbaraa paykoy ko suudu ko ndaarana ɓe si tawii maafeeji maɓɓe ɗin lanɗan yonii maa sukkar ko mboyri, wo si tawii no sellana ɓe mettagol ɗum ɗon ndaara, te bonnataa ɓe korka kan, waɗugol ko ɗenngal mettoo on say tutta. Na'am, mettugol maafe kon, ɗugol, si sukkar weli maa ɗum si lanɗan weli, ɗum ɗon on fof bonnataa korka kan, si tawii ko ɗon haaɗi, hara batte muuɗum hewtaali ka daande. Amma non si tawii kon ko on tigi metti ɗon, feƴƴi haa hewtii ka daande, maa ɗum o su'ii batte muuɗum e dakamme muuɗum ka daande makko, haray o yoɓay ngal ñallal ɗon. Amma si hay o huunde hewtaali ton, o su'aali dakamme muuɗum, si wanaa ka ɗenngal, hara ko ɗon haaɗi, ɗum ɗon taƴintaa mo korka kan. Adi en feƴƴude ɗon, fii lanndal ko arnoo ɗoo naanen ko yowondiri e ɓen wonɓe e gollude ka gertooɗe ɗen wona e faakeede ɗon. En ɓannginii ɗon tellen ka accintingol on tigi ka golle, en waawataa. Kono non, fii ka ñaamugol, Si en hewtii ka ñaamugol, haray mbela hino daganoo on tigi ñaamugol ɗen gertooɗe ɗon kanko, kaa dagantaako mo? Ɗon on o ñaamataa kanko haa henana mo wondema kono wi'iraa non ɗe hirsiraa. Ɓay tun e hino leydi ka o woni ɗon, wanaa leydi anndiraandi hirsirgol no shari'a wi'iri non. Ammaa non si tawii ko e leydi julɓe, maa ɗum hara yeru tuɗɗere ka on tigi wontiri ɗon kanko, kono shari'a wi'iri non ko non ɓe woowi hirsirde, on tigi o ñaamay. Kono si tawii ko anndaa kon e ndin leydi ɗon wondema gertooɗe ɗen ɓe wariray nii tun, kono ɓe hirsirtaa no wi'iraa non, haray kanko on o ñaamataa ɗum ɗon haa laaɓana mo wondema kono wi'iraa non hirsiraa. Ammaa non gollugol ngol, en waawataa harminde golle makko ɗen, e hino en alaa ko laaɓani en wondema ko ko harmi o jokke. Wallahu ta'ala a'lam. Awa, ko min naatno e juulugol, min dari ko darnde aranere, wa ko ber ko sagara ko darete ɗon ber on tigi janngata Fatiha e simoore. Goɗɗo artiri ɓaawo inni Allahu akbar ko toowi. Buy amen yehi rukuu tawi na imam o. Woɓɓe inniti men subhanallah, ɓen ɗon ɓantiti, men ɓantiti, après si imam o yahoyi rukuu. Jooni haray ko honno ñaawore nden julde amen ɗon? Ɓay tun ɓen ɗon ɓe turino, e hino almaami on turaaki taho, kono ɓay ɓe annditi ɓe ɓantike, ɓe turodi e almaami on, hay e huunde fawataako ɗon e dow maɓɓe. Haray ɓe yejjiti, ɓe aditike almaami, kono ɓe arti, on tuma ɓe jokkitike almaami on, almaami on woni ko daaretee ɗon julde muɗum nden. Haray ɓeeɗa on sujudu sahwi fawataako ɓe, julde maɓɓe nden kadi bonaali, ɓay tun e hino na e tewaare maɓɓe, kono ko e faayere, ɓe sikkuno kamɓe ko almaami woni ko turi, e hino wonaa kanko, hay e huunde fawataako ɗon e dow maɓɓe. Wallahu ta'ala a'lam. On jaaraama. Assalamu aleykum. Aleykum salam. Lamndo ɗo ɓe udditan woɓɓe, haray la lanndito e ko ɓee ɗo lanndi ɗo wona ka juulirde ko woɓɓe juulata ɗo, hara ɗon kadi wona ka naafugol ɗo, ka juulirde ɗon souvent haray si yehi ka sujuudu, kene micro on hara wona ko sonnaaɓe ɓen hikkori ton hara ɓe nanata, kene ɓe luutondira e imaamu on ka sujuuduuje, kene si imaamu on sujji, sonnaaɓe ɓen sujjay ɗon haa jaka hara o immike o sujjitoyi ɗiɗaɓere, kono hara kamɓe ɓe sujji ɗon. Ko si o tinnani kadi himo inna Allahu akbar, sonnaaɓe ɓen sikka hara o immike e sujuudu ɗiɗaɓo on, tun neeɓa ɗon kadi haa nana himo waɗa sami Allahu liman hamda on kadi, hara ko honno non ɗum ɓen ɗon duwa gerdude ɗon, ɓay répétay chaque fois. Si on tigi julde makko nde wa'i non, haray mi anndaa ka bindi ko sellinta nde. Ɓay tun o alaa e yaadude e almaami on, o alaa e feppondirde e makko, almaami on hino waawi waɗde tugalal tugaale ɗiɗi, hara kanko o jokkitaali mo e muɗum, haray sugu on ɗon o juulaali ɓaawo almaami tigi. Ko ɗum waɗi mi anndaa haray ko sellinta julde makko nden ɗon, sugu on ɗon ko wi'etee ko o fillito julde makko nden. Wallahu ta'ala a'lam. Tawi noon kaka naafila suumayee, ko ɓe naafata kon ka suumayee, ɗum ɗon kadi haray, ɓay kene aray, kene kadi arata, kono kene no waɗa. Naam, nde ɗum ɗo waɗi wo, haray nden julde ɗon foti ko farilla maa ɗum ko naafilo, haray o heɓaali nde ɓaawo on almaami ɗon. E hino noon himo innude kanko ko o almaaɗo, haray o heɓaali almamaaku ngon, o heɓaali kadi nden julde ɗon. Hino haani noon nde yimɓe ɓen ɓurtata wattande yila fota, eliren ka ɓen wontirɓe ɓaawo maɓɓe. Si tawii sonnaaɓe ɓen ko ɓaawo teri wontiri, hara heedoode hino hakkunde maɓɓe e worɓe ɓen, hino haani ka ndaare moyen foti ko écran, maa ɗum hara ko ridooji, maa ɗum hara ko vitirje ɗe ɓe waawata yi'irde wonɓe yeeso maɓɓe ɓen e muɗum. Ɗum ɗon fof hino haana ndaareede fii yo ɓe waawo jokkitaade almaami on, maa ɗum ɓen wontirɓe yeeso maɓɓe hara hiɓe anndi ko wona e waɗeede kon. Amma si on tigi taƴondiri e almaami on fes, almaami on hino waawi waɗde tugaale goo hara kanko o waɗaali, hari kala ko o woopondiri ɗon e almaami on e nden julde ɗon, ɗum ɗon hino haɗa julde nden sellude. On tigi haray ko yo fuɗɗito nden julde ɗon. Si tawii kaka naafiilo, o innataake ko bee tun o fillitoo naafiilo on, kono non hay o heɓaali yeru ɗen darɗe ɗe o woopondiri ɗon e almaami on e muɗum, ɗen ɗe julde nden piyondirani mo e muɗum. Wallahu ta'ala. Naam, hara ko juulirde ɗon, hara sonnaaɓe ɓen ko e saamur feere, saalu feere woni, worɓe ɓen ko e saalu feere, kono hara ɓe waɗi microji. Jooni noon no dagoo ko ɓe waɗa écran ɗon, hara a yi'ay ɓe yeeso, haray ɗum ɗon noon a waawi juulude e yeeso ɗum ɗon. Si tawii kamɓe ɓe waawataa jokkitaade almaami on, si wonaa écran waɗa, Haray hino hatonjini ka ɓe waɗa sugu on écran ɗon. Hara kadi ɓe waɗaali mo nokku ka tawata ko woopondirɗo e qibla maɓɓe on. Si ɓe waɗii mo sera, wonande ɓen wonɓe yeeso, maa ɗum ɓe waɗii won yeeso woɓɓe e maɓɓe, woɓɓe e ɓen sonnaaɓe ɗon, wonɓe yeeso ɓen. Ɓen ɗon on hiɓe anndi ko honno julde nde woni e yaarude, wontirɓe ɓaawo ɓen ɗon ɓen, kamɓe ɓe waaway jokkitaade ɓen ɗon. Si tawii wonirii non, haray ella alaa. Ammaa non, si tawii hito almaami on hino hewtude ɓe, ɓe anndude ko honno o woni e habbirirde, ɗon haray ɓe hinnorta écranji. Kono ko si tawii ɗum ɗon alaa e wa'ude non, hara hiɓe faayondira e almaami on, sabu ɓe rentaa mo, ɓe rentaa kadi wonɓe ɓaawo makko ɓen, nde wonde hito ngon hewtataa ɓe, haray ɓe ndaaray si ko écran woni ko ɓe waɗata, maa ɗum ko goɗɗum goo woni ko ɓe ndaarata, haa julde maɓɓe nden feppondira, haray ko ɗum ɗon fow woni ko ɓe jokkata ɗon, ɓe warra non. Wallahu ta'ala a'lam. Eyi, naam, docteur, on jaaraama, albarka mooɗon. Haray lamnditande hikkiɗen ɗo. Haray ko ɓe naatuɓe maaketeeɓe Hajja Aysata. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ko min Hajja Ay. Jaaraama tun. Jam tan, alhamdulillah. Docteur ene jelti on ɗon. Awa, assalamu aleykum, docteur. Naam. Haray lanndal ngal ko fii si goɗɗo no juulude ɓaawo imam, haray ko fii janngugol Faatiha, haray julɗe feññinteeɗe ɗen. Ko haray wonno mi nanii e maakuuji karamokooɓe goo wonde ma haray e ko imam on janngata kon tun haray no yonanay on tigi. E woɓɓe goo kadi maaki haray fow on tigi jannga Faatiha. Ngal non ko anndugol no ɓaawo wonde hara ɓe gaynay kamɓe, imam on gaynay, hara an a gaynay, haray ko honno on tigi warrata ɗon? On yaafoto ka fuɗɗoode no gasa on salminno, mi salmitaaki, mi nanaali salminangol moƴƴa, si tawii on salmini. Haray wa aleykum salam wa rahmatullah. Amma non lanndal mon ngal, tawi ko yowondiri e janngugol Faatiha on, ko ɓuri sellude kon e maakuli karamokooɓe ɓen ɗo, wal ilmu inda Allah, ko wondema hino waɗɗii ɓaawo ɓaawoojo on nde o janngata ɓaawo almaami on Faatiha on. Hay si tawii almaami on o feññin e nden darnde ɗon, kono ɓaawo ɓaawoojo on kadi o janngay Faatiha makko on o suuɗa. Ɗo woni ko ɓuri sellude kon e maakuli maɓɓe ɗin, wal ilmu inda Allah. Almaami on non, si tawii janngii Faatiha muuɗum on, hara ɓaawo ɓaawoojo on hino anndi, almaami on e nder kon ko o janngata cortewol goo maa aayeeje goo ɓaawo Faatiha on, kanko o waaway timminde Faatiha makko on, adii almaami on turaade, o habboto haa almaami on surna Faatiha muuɗum on. Kono si o anndaa, mbela o waawoyay timminde kanko, haray ɗon o janngay Faatiha makko on, hay si tawii ko adii almaami on gaynude Faatiha muuɗum on kañum. Kono ko bee on tigi jannga Faatiha makko on, si julde makko nden timma. Wallahu ta'ala. Awa, haray ko fii kadi wano ka leydi ka men woni gaa fii juulugol ngol e woɓɓe goo no ton hara ɓe hawtindira e geeƴe ɗen kañum maati e futuro on nii ni ɓaaray tampol no juuti e ustaasiiɓe goo non maaki e haray no dagii kono haray woɓɓe maaki dagaaki hari ko anndugol no ɗum ɗon kadi ko wano honno e hara ko hawtindirgol waqutuuji ɗin. Futuro e geeƴe hawtindirtaake si wonaa hara ko on nganto wi'aaɗo ka shari'a, woni si tawii toɓo hino waɗde, hara ndiyan no saaƴude moƴƴa, ɗon on na'am. Amma non, fii tun waktuuji ɗin hino pooɗondiri, maa ɗum hara yimɓe ɓen no ronki maa huunde kaari ɗaa maa ɗum ɗaa, o woye, ɗum ɗon wonataa sababu hawtindirirɗo waktuuji ɗin. Julde nden ko happanaande waktu. Inna solata kanat ala al-mu'minina kitaban mawquta. Julde kala e waktu mayre. On tigi si o hawtindiri waktuuji ɗiɗi, hara wonaa e nokku mo o newnanaa hawtindirgol e muuɗum, wano ka safaari, maa ɗum fewndo ndiyan ɗan saaƴata, maa ɗum e ngal dewal hajju, haray ɗum ɗon on fow, on tigi o jaɓantaake. Ko bee o fillitoo nden julde makko nde o adintinnoo ɗon gaa e waktu muuɗum, si wonaa ɗum haray o juulaali nde hinde e daande makko, o yoɓay nde. Amma kon ko ari e hadiis Ibni Abbas radiyallahu anhuma, wondema Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe hawtindiri hakkunde fanaa e alansara, e hino wonaa e safaare ɓe wonnoo, wonaa kadi e toɓo. On hadiise ɗon karamokooɓe ɓen no firtiri non, haray jam'u on ɗon ko jam'un suuriyun. Woni mbaadi ndin ko mbaadi hawtindirgol, kono tigi tigi on julde kala ko e waktu mayre. Woni juulugol fanaa on ka sakkitoode waktu makko, juula alansara on ka fuɗɗoode waktu makko kanko alansara on. Si en inni alansara on ko 16 heures 0 e misal, on tigi non acca haa 15 heures 50 o juula ɗon fanaa on. 16 heures on nde hino yona hara alansara on kadi naati, o juula alansara on e 16 heures maa 16 heures 5, ɗon mo yi'ii ɗon mbaadi ndin, sikkay ko o hawtindirɗo, hara non tigi tigi on wonaa o hawtindirɗo, julde kala ko e waktu mayre. Haray ko wano non on hadiis Ibni Abbaasin radiyallahu anhuma ɗon firtorta. Ko ɗon o faamorta. Wanaa no woɓɓe innirta, awa haray ɗum ɗon hino no tindini, no dago kaaden on hawtindira waktuuji ɗiɗi. Honno dagorta? Ko bee on tigi adda dalil laaɓuɗo pos wondema Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maakiri non, maa ɓe newniri non. Amma ɗin hadisaaji tawayɗi ko muhtamila, wanaa laaɓuɗe e mas'ala on, en tewtataa ko faamuuji ko woɓɓe goo faamata, bal en ndaaray faamu yaadungu e binndi ɗin, ko ngun ɗoo woni ko jokketen. Julde nden non ka lasli hinde waɗanaa waktu. Si tawno mo kala hawtindirana e hoore muɗum no faaliraa woo, haray dey ko honɗum nafoore happugol waktuuji waɗanaa? Inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Ko bee ɗum ɗon teddinee. Mo juulii julde, hara wonaa e waktu mayre, wonaa o marɗo nganto kadi e ɗin ngantooji wi'aaɗi ka shari'a, julde makko nden ɗon sella, hinde e daande makko, si o yoɓaali nde, o yaadii e ñamaande Allahu. Wallahu ta'ala. On jaaraama, yo Allah waɗan on njoddi aljanna. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Awa, assalamu aleykum, docteur. Wa aleykum assalam wa rahmatullah. Awa, haray min miɗo mari ɗo lande ko ɗe tati mi faalaa on landaade, kono haray on jaabanto lan kon ko ɓuri newnaade on kon e fii on ɓaa woɓɓe goo haray no habbi nani. Fuɗɗora ɓurngel himmude ngal e mooɗon. Awa, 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 haray mi accay. Min ni haray hono mari yimɓe mum hara feƴƴini no faalaa waɗande ɓe du'a ɓaa ɓenne janngugol nelda ɓe ɗum ɗon haray no moƴƴi ko ɗum ɗon hewtata ɓe ton. Haray mi faala anndude so no woodi e ayaaji hara ko on tigi janngata, hara ɗum ɗon hewta ɓe ka ko on tigi suratul ko janngi yo hara hewta ɓe. Ɗum ɗon ko question an arana on. E ɗimmo haray ko suumayee ɗo aade mo jannga Alqur'aana panndi, ɓaa ɓenni haray janngugol Alqur'aana no moƴƴi, ñallal ngal fof hara perdaali tan. Jooni haray mo waawataa janngugol few few few, est-ce que no waawi janngude hurufaaje ɗen, maa jannga suratul ko waawi janngude kon? Naam. Amma lanndal aranal ngal, ko yowondiri e du'anagol feƴƴinɓe, si tawii ko fii muɗum lannda, ɓay hari hito ngon no yahude seeɗa, mi faamaali moƴƴa. Si tawii noon ko ɗum ɗo woni ko lannda fii muɗum, on tigi happanaaki aayeeje kaariije, maa du'a kaariijo, ko ɗum o du'aranta mawɓe makko maa. Bal kala du'a mo o waawi e du'aaji moƴƴi, yo Allahu yurme ɓe, yo Allahu yaafano ɓe, yo Allahu waɗan ɓe annoora ka ɓe woni toon. Kala du'a mo on tigi waawi du'orande ɓe, yo on tigi du'o, o happanaaka hay e huunde ɗon. Si himo anndi noon du'aaji tawayɗi hiɗi huuɓi e Alqur'aana o maa e sunna Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, ɗi o waawata du'orande ɓe, awa, wonde kala ko ari kon e ngon senngo ɗon, ko nde o innata, "Rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira." Yo Allahu yurme mawɓe makko ɓen no ɓe ne'irnoo mo non ko wonnoo paykun. Haray ɗum ɗon, na'am, hino ari ka binndi. Amma si on tigi janngi e misal, "Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana," o faandike ko mawɓe makko feƴƴinɓe woni e du'anaade, o du'anaaki ɓe. Sabu non, ɗum ɗon ko hoore makko woni e du'anaade. Haray ɓen ɗon on, si tawii ɓe naatorii ɗon, awa, kono naa kamɓe tigi haray woni ko o faandori on du'a ɗon. On tigi non mo waawi du'orde kadi, "Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman." Haray kala on additinooɗo mo naatii ɗon. Kono innugol ko aaya kaariijo maa ɗum ɗaa kaariijo, ɗum ɗon on happiraaka non ka binndi. Si himo waawi e haala makko ko o du'ora, ko ɗum ɗon ɓuri timmude. Sabu non ko faandaa e du'a, ko hewtingol on tigi moƴƴere on du'a ɗon. On tigi haala ka o waawi kan, ko kan ɗon o waawata du'orde tigi, hara faandunde makko nden hino hewtude. Naa yo o ƴettu tun e wowlugol ko o wowli woo, maa ɗum janngugol piiji ɗi o anndaa ko honɗum firti tigi, maa mbela ko hawrude on alhaali mo woni e du'aade ɗon. Haray sugu ɗum ɗon on hino ɓolɗi seeɗa. Wallahu ta'ala a'lam. Amma non, lanndal ɗiɗaɓal ngal wonnoo fii honɗum de? Lanndal ɗiɗaɓal ngal haray ko fii janngugol Alqur'aana on, ko suumayee ɓay woɓɓe haray waawataa janngude, est-ce que? Foti ka suumayee, foti wonaa ka suumayee. Aaden on himo haani etaade no o janngira Alqur'aana. Si himo mari ko tinndina mo, o etoo, o wakkiloo, o jannga, non ɗo woni mo e tinndinirde non, si ko waawuɗo kadi tinndinde, hara ko sellinɗo Alqur'aana on. Si o faalaama non janngude e hino tinndinoowo mo ɓattaaki ɗon, maa ɗum himo waawi kaafinande hoore makko, himo waawi janngude harfeeje ɗen, on tigi o janngiray no o waawiri non. Innataake ko bee tun tawa hara himo ɓowrini fow, maa ɗum ɗenngal makko hino laaɓi e Alqur'aana on si tawii o jannga. On tigi o janngiray no o waawiri non. Yeru ko sattani mo e muuɗum woo, himo mari baraaji ko woni e etaade kon, no ardiri non ka binndi. Amma mbela on tigi ko bee tun o janngira no wi'iraa non ka tajwiidi, o pooɗa pooɗeteeɗe, o ñunco ka ñuncetee, o waye naa sharti fii janngugol aaden on Alqur'aan. Amma ko al Imam Ibn al-Jazari rahimahullah maaki to, "Wal akhdhu bi tajwidi hatmun lazimu, man lam yujawwid al-Qur'ana athimu." Sukngol konngol ɗon woni kala mo janngiraali tajwidi haray ko bakkomɗin ɗo, ko konngol makko kanko, kono mbela ɗum ɗon hino fawi e binndi? Ko hombo woni ko wi ɗum ɗon? Ko Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ka ko Allahu? Haray ko annduɗen kon ko wonde. Yaafata de ko numéro mo mi noddirno on, on ɗon o jaɓaali feƴƴude. Ko numéro ɗimmo on woni ko essayirmi ɗo, kanko woni ko jaɓi jooni. Ah, ok. Awa gasi, no problème, inchallah. Naam. Awa. Naam, hari hiɗen e lanndal ɓen banndiraaɓe ɗon ko yowndiri e janngugol Alqur'aana on, haray aaden on si himo waawi janngude karfe ɗen, hara himo waawi sigude ɗe. Hino sella ka o jannga, bal hino haani ka on tigi jannga o eto yeru makko on. Amma non ñaawooje muutiiɗe e tajwiidi, naam, on tigi no waawiri ɗum ɗo wo ko ɗon non ɓuriri moƴƴirde. Ko ɗon kadi darajaaji makko ɓurta toowirde. Kono non o innataake ko ɓe tun o waawa ɗum ɗon o ɓowrina si o jannga Alqur'aan. Haray on tigi o hebbino janngugol Alqur'aan o janngira no o waawiri non. Woni tun yo o rento bonnugol e Alqur'aana on goɗɗum, maa ɗum wurtugol firooji ɗin, maa ɗum janngirgol no janngirtaake. Haray on tigi yo rento ɗum ɗon. Kono si tawii mo waawi janngude ka Arabu, o waawi janngude Alqur'aana on ɗon, haray ko ɗum ɗo woni ko yamirte, o lanndataake ɓuri ɗum ɗon, si wonaa o heɓu feere mum. Wallahu ta'ala a'lam. Naam, docteur, o inni no wo lanndal makko tataɓal ngal wo wonani jooni, kotiraawo makko maa ben makko ara no feƴƴini wo si mo waawi ittude mbuuɗi sadaka, o anniyo ko fii ɓen ɗon o jonna wona suga ɗi projet ji waɗeteeɗi ni, kono hara o inna ko fii ɓen ɗon feƴƴinɓe koto makko, nene gooto maa ben makko, hara ko mbuuɗi o itti o jonni. O jonna honto wiɗon? Wo o itta mbuuɗi sadaka, o jonna, o inni exemple wona, suka projet ko min woni waɗude ko ni darnugol labutaani, ko julɓe ɓen ñawndo, maa ɗum jonna to, ko inni ko ɗum ɗon o addi exemple. Ko jonnugol to sadaka, kono hara ko fii mawɗo makko maa koto makko. Naam, hino dagoo. On tigi si o yaltini sadaka on, o waɗi e damal e dame moƴƴere ɗen, o anniyike wondema ɗum ɗon ko kaariijo makko feƴƴinɗo woni ko o anniyani. Naam, hino dagoo, hino sellira non waɗangol feƴƴinɗo on sadaka, hara on tigi ko wano non warri, ɗum ɗon on haɗataake, bal hino jeyaa e moƴƴagol e on feƴƴinɗo ɗon. Si tawii ko mawɗo makko, hino jeyaa e ɗiggangol mawɗo muuɗum. Wallahu ta'ala a'lam. On jaaraama, albarka, barka docteur, Allah yoɓ on ko ɓuri moƴƴude e joddi. Amin, on hawtani en fof. Assalamu aleykum. Udditande hikki ɓen ɗon. Naam, ɓe numéro mum sakkitori ko 505. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullahi. Naam, docteur. Assalamu aleykum, docteur en. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Naam, miɗo jogii ɗo lanndal, haray ko fii ka suumayee ɗo. Naam. Haray modibooɓe amen ɓen hino mari ɗo haray jokkere en ɗan, hara suumayee kala ɓe fotta e nokkuure ɓe hunto. Jooni noon haray ɓe faala organisude hara jooni wo ɓe fottay ka suumayee ka gooto kala ka huntete o ɓe jannga ɗon Qur'aana. Kono haray ko yo appe, gooto kala ko ɗum ɗo janngata. Haray ko ɗum ɗon min faala lanndaade fii mum. Ko mi innata ko yo ɓe woɗɗito ɗum ɗon, hara ɓe naataali e ngal damal ɗon. En innata janngugol Alqur'aana on hino harmi. E misal kamɓe ɓe faala huntaade, ɓe faala kadi udditude damal ka ɓe ɓeydora e moƴƴereeji, ɓe jannga Alqur'aan. Haray en innata no harmi, en waawataa wi'ude ɗum ɗon. Kono non, hino hulɓini wata naaduɓe e damal bida'a. On tigi, si o eɓɓirii non, hara hiɓe warude non, no hulɓini ta ɓe warru no wi'iraaka, maa ɗum ta ɓe happoy ɗon ko happaaka, maa ɗum ta ɓe ɓeyditoy ɗon goɗɗum ko ɓuɓɓondiri e binndi ɗin. Haray ko wata ɓe waɗu ɗum ɗon. Yo ɓe reɗɗin hoore maɓɓe e janngugol Alqur'aan, foti ka cuuɗi maɓɓe, foti ko nokku goo e nokku kala ka ɓe woni. Kono non, si ɓe tummbondiri, wata ɓe organise ɗon mojobere fii janngugol Alqur'aan, happana oo ɗoo ɗum ɗoo maa oo ɗaa ɗum ɗaa, haray wata ɓe waɗu non, fii wata ɓe naatu e damal bida'a, maa goɗɗum goo ko ɓuɓɓondiri e binndi ɗin. Wallahu ta'ala. Naam, mi lanndito ɗon. Jooni wano hara no on tigi kañum lanndoori ni, hara lanndike a faami, jooni yaha non inna jooni tigi tigi haray an on, a faalaaka ka ma haray fotte jannge sifa ɗum ɗon. Hara ɓeya non luttuɓe kamɓe on ɗum ɗon waalanaaki ɓe, ma ɗum adda haala nder ton, haray Si tawi woni programme o ronki resistude, haray on tigi alaa bakkat e mum, ma dal hara ɗo an on a faalaaka awa jooni, ça fait. Programme janngugol Alqur'aana ngol ka huntodugol ngol? Non, programme janngugol Alqur'aana on. Hara inna jooni an on haray ɓay haray souvent kaka fotta o, no ɓe eɓɓiri non ko ɗon hara janngete. Inna non jooni haray an on ɓay haray ko association, haray ko buy fotti yewti ɗum ɗon. Si tawi non woni haray an a yehi a holliri ɓe ni mi lanndike haray ɗum ɗon no hulaata taw hara ko bideya ma taw on tigi naato e mum. Haray min on mi faalaaka haray tawtude. Haray, ya, mi anndaa ko no mi wallirta. Si tawi ɗum ɗon woni sababu ko a haɗi ɓe warrude non, ɓe mooɓondirde jannga Alqur'aana on, haray on wonɗo sababu ɗon himo weltana, himo jarna, bakkato e huunde tawata mo e muɗum, bal haray ko moƴƴere kan woni ko tamƴinana. Ɓay tun e hino o woni sababu uddugol damal tawayngal hingal waawnooɓe naadude e damal gonngal goo e ɗen dame haɗaaɗe. Haray on ɗon on ko o weltanaaɗo, ko moƴƴere woni ko o jortanaa. Amma non si tawii kamɓe ɓen ni ɓe waɗay, kanko o woɗɗitoto, ngehi ɓe waɗa ɗum ɗon, hara o tawtaali ɓe kon ko ɓe woni e waɗde ɗon. Amma non huntodugol ngol, si ɓe waawi huntodude, kono si ɓe naati e kon ko ɓe woni e ɓeyditude ɗon, o woɗɗito hara o tawtaali ɓe e muɗum. Wallahu ta'ala a'lam. Naam, on jaaraama, yo Allah waɗ njoddi aljanna. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Naam, mi udditanii ɓe numéro mum sakkitori ko 845. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullah wa barakatuhu. Ustaz, assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Lanndal an ko goɗɗo goo, si tawi goɗɗo no ñawli suumaye, wona fayda duuɓi ɗiɗi ɗi on tigi alaa yoɓude, ɓe suumaye on feƴƴa non on tigi ronka yoɓude, mais hara nganto fus o mara, ko anngal tun wensiraaɗo hara alaa yoɓude ngo. On tigi non yeetoo mo non innama ha kaarijo ɗa anndi non si tawi ɗa ñawli suumaye ko bee yoɓa, on tigi inna mo non a yoɓata suumaye ma, o jaabo on tigi o inna non min mi alaa yoɓude fus, mi waawata ɗum ɗon, min mi ronki, mi waawata o yoɓugol suumaye. Si tawi non ɗum ɗon non, ko honɗum non on tigi mari non kadi ko yewta mo e hoore ɗum ɗon kadi fii ko yo anndu ɗum ɗon moƴƴa? Ɗum ko yo anndin mo wondema suumaye on ko ko Allahu farli e dow hellifaaɗo kala, kala mayduɗo e suumaye o hooraali mo, hara o yaadi e ñamaande Allahu nden. Si o yaadi non e ñamaande nden, ko accuɗo farilla waɗɗinooɗo e dow makko, haray himo hulana lette. On tigi anndintina mo sugu ɗum ɗon. Si tawii o jaɓi, awa, si o jaɓaali non, o maayiri non, haray ɗon en fewtinay konngol ngol waliyaaɓe makko ɓen, woni siɓɓe makko ɓen. Si ɓe jaɓii hoorande mo kanko, ɓe hoorana mo. Si wonaa ɗum, ɓe ñamminana mo, si tawii ɗum ɗon on waawi wonirde non. Kono non, haray o tewiiɗo ɗa, o tewii fas, o yoɓaali suumayee on, on ɗon bakkaatu makko hino tabiti, ɓay tun o tewi haa o maydi e muuɗum. Haray ɓeeɗa si hooranii mo, en inne ko ɓay Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, kala on mayduɗo e korka, man mata wa alayhi sawmun sama anhu waliyuhu, haray ko ɗum ɗo waɗi si tawi ɓe hoorande mo, amma non ko o tewi kon, bakkaatu muuɗum o yaadi e muuɗum, si Allahu yurmaaka mo, hino lettiroya mo ɗum ɗon. Haray ko yo anndintine sugu ɗum ɗon, no gasa ka o waajito, o yiltito, o yoɓa ko waɗɗi e dow makko kon. Wallahu ta'ala. On tigi noon no waawi yeetaade, parce que on tigi wondaa e moodi makko, no waawi yeetaade moodi makko, si tawi moodi makko yewta e muɗum, parce que hara moodi makko anndaa fii mum. Naam, kala on tawayɗo himo waawi mo daranaade, inna yo o yoɓu, on tigi o wowlanay on tigi. Ɗum ɗon hino jeyaa e wallindirgol ngol e moƴƴere, fii yo aaden on timmin farillaaji makko ɗin, fii o daɗu lepte yiite. Kala mo o tamƴini, si o yeetike on ɗon, on ɗon waaway mo daranaade haa o yoɓa, haray o yeetoto on ɗon, on tigi wallitoo mo. Allahu ta'ala. Awa, albarka, on jaaraama buy. Yo Allah yoɓ on ko ɓuri e moƴƴude. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, ɗo mi udditan woɓɓe, docteur, haray woɓɓe kadi no neli ɗo, ɓee ɗo wo hiɓe gollida e suddiiɗo, suddiiɗo on non haray ko julɗo, e arabuujo, hara kono ko ka leydi ga o heɓa o mawni, kono hara o juulata fayda, o juulay kene, o acca kene, o hoorata kadi fayda. E jooni noon ko kamɓe gollidata, o yewtii mo haa kono o alaa jaɓude. Kono noon jooni suddiiɗo mo hoorata on, e nde o nawni moƴƴa, o opéra, opération tiiɗuɗo. E jooni noon on ɗon o fuɗɗi hulde seeɗa seeɗa. E jooni noon o waawataa hoorude. O lanndii mo noon wo, Si mo waawi etude. Wo ko honno o etirta, ko yo jonnu mo mbuuɗi, o etana mo jooni, o tindina mo, o jannga seeɗa seeɗa. Wo ko honno duwa gerdude ɗon? Ɗum on opéraɗo ɗon, o waawata horude hen kadi e ngurdam makko ɗan, ka ko fewndo opération on tun ɗon? Wo ko cancer nangi mo, kono ɓe opéri mo ko njanɗi do, on, kanko ko inni wo o waawata horude. Si tawi de on tigi o tanƴinanaaka han kadi waawugol horude, sabu nawnaare nde o wondi, o eggay, o yaha e etugol ngol, o ñammina. Bakkaatu ko o raɓɓinɗinino kon ga e horugol ɗin suumayeeji yawtinooɗe, haray on bakkaatu ɗon hino tagitee dow makko, kono noon si o tuubi, o yaafinike Allahu, Allahu no yaafanoo mo. Jooni ɗum ɗon, ɓay tun o waawataa jooni horude han kadi, tanƴinaaka ka o ndikka haa o waawa yoɓude, o innete yo o ñammin ga e kon ko o hooraano ɗon e suumayeeje. Sabu noon koko tabitunoo e dow makko noon, e hino o hooraano, o yoɓaano, ɗum ɗon bakkaatu on harino toon, kono si o yaafinike Allahu, Allahu no yaafanoo mo bakkaatu on, kono o eggay e ñammingol ngol. Sabu noon ko ɗum ɗo woni ñaawoore nde wonande on mawɗo nayeejo e misal mo alaa e waawde horude han kadi. Sugo on ɗon on haray ko ɗum ɗo woni ko o wiyetee yo etu. Kono noon yo o tuubu, o yaafino Allahu, sabu noon o waɗi ko mawni e raɓɓinɗinaare makko nden, gaa e ɗin farillaaji makko yawtunooɗi. Amma noon julde nden, haray dey julde nden o etoto, o yoɓa ɗum ɗon. O ndaara ko yeru duuɓi jelu wonno o alaa e juulude, maa ɗum ko yeru waktuuji jelu, waktuuji ɗin si hewtindiraama, timma e lebbi jelu maa duuɓi jelu, o ndaara no o yoɓira ɗum ɗon on fow. Julde nden innataake himo waawi maa o waawataa. On tigi hay seyke ka o waali ɗon, hara o waawataa memminaade, kono o juulira e miijo makko ngon, ɓay tun haqqille makko ɗen no e makko. Julde nden ɗum ɗon o yoɓitee fow. Ko hoorugol ngol, ɓay innaama ɗon haray o waawataa hoorude han kadi, ɗum non wi'etee o ñamminante ga e muuɗum. Wallahu ta'ala. E naam, mo lannditi ɗon kadi wo wona Europe ko men woni ga, wondema so tawi noon goɗɗo lanndike ma fii etugol, e wo ɓay suga ɓe lanndoto mo ɗum, si goɗɗo no mari suga ɗum ɗon etugol, wo ko honno o etirta, ko honɗum o etata, e ko embere honɗum o etata. So tawi noon ga ko wona ga miskinijo kadi alaa ga ko eta jonna, siɗa waawi etude naɓa ka leyɗe ka miskinɓe ɓen won ton, ka ko honno duwaɗa gerdude? Naam, on tigi ko yeru muddu woni ko etanta ñallal kala, yeru muddu. Muddu woni juuɗe ɗiɗi, si tawi hawtindiraama, waɗaama maaro e misal e majje haa heewi tew, ko ɗum ɗo woni muddu gooto. Hara noon kadi wonaa juuɗe tosokoy, wonaa juuɗe kadi njanduɗe haa feƴƴiti, ko anndaa kon. Kono hara ko juuɗe hawruɗe no woowira noon, ko ɗum ɗon innetee muddu. Ko jelu noon hawrata e kilooji, timma kilo. Timma kilo, no gasa woɗin timmata hay liibar 500 grammes. Kono noon ko muddu, ko etugol ngol woni ko on tigi ndaarata ɗon, ko honɗum hawrondirta e muddu on tigi. Sabu noon ka baŋŋe peese, ñaameteeji ɗin hino serta. No gasa muddu on ka maaro yaadata e muddu on ka tamaro. Haray hino serta si tawi peesaama, kediren ka poids ji, ka kilooji e ka gramme ji. Haray ko muddu woni ko on tigi etanta ñallal kala ngal o woni e ñamminande fii suumayee on. Amma noon ɓe o jonnata ɓen, si o anndaa miskinɓe jonneteeɓe leydi ka o woni ɗon, no waawi ndaarude leydi goo ka o tanƴini miskinɓe julɓe hino ton, o jonna e ɓen ɗon, ɓen ɗon noon naftora kon ko o woni e yaltinde ɗon e fidiya maa ɗum yokke ko hooraali kon. Wallahu ta'ala a'lam. E ɓay ɗon anndi haray ko men woni ga, a waawataa ƴettude feccere kilo maaro jonna goɗɗo kilo maaro, ko ɗum ɗon ɓuri hoyde ga. E haray yimɓe ɓen ɗuuɗataa hay ñaamude maaro toode. E jooni noon si o ti naɓi ka meɗen, e himo waawi waɗude ñallal be kilo gooto, ka ina yo feƴƴutu kadi muddo on? On tigi dey si o feƴƴintini, hino dagi ka o feƴƴintina. Na innetaake kadi ko bee tun o waɗa ñallal ñallal. Ɗon si himo anndi wondema hino o ñawndike balɗe 30, ɗen ɗon on fof ko haanuɗo ɗe etande, mo waawi ndaarude embere ɗin mudduuji 30 ɗon, o hawtindira ɗi ɗi fof, o jonna miskinɓe 30.